musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjey ɓataake bindaɗo mawbaare nogase jeenayi juko hitande ujunɗe nogase tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine khalifa men aada e dendagal bandiraɓe sénégal mauritanie mali gambi guine e diaspora o kala alhamdulillah eɗen jetta joomi men kadi eɗen ñaago yaafuya no feewi saabu gila ustare musidɗo men ceerno ahmadou ishaga keɓe messasuji ciltata e privé ji men eɗen ñaago yaafuya no feewi won hen ɓe jabtoten audio won hen ɓe jabtoten bindol won hen ɓe jabtoten juuɗe cakkaɗe ɗum eɗen gandi whatsapp ne jindi so tawi koye golleji gonɗi goɗɗa saka noon so tawi kewendi kala neldata ko neɗɗo goto jabtade mone satta ɗum no eɗen ñaago yaafuya wona anje men jabade eɗen saaha kala sen dañi ta tan en natan jaaboɗen ko poɗɗen wawde jabade sen payi kadi haajuji aduna sen garti kadi tawi kadi ɓeeri hewde ɗum noon moni foof ɗo woni tan en dutti ɗum duwaw en tini ɗum en beltinima ɗum mo dañƴen ruttude privé bisimilla mo en dañani kadi yo wat tan en dutti ɗum alhamdulillah yettude allah ɗum no enen foof fandare men tan ko yo allah yurmomo yaafoma kanko e dendagal maɓe julɓe kala oɗo saaha mo gonɗen aɓenayi lawol faade to mbot ɗum ko caggal nde ɓe giwi Casamance hanki ɓe jetti galoya hanki hedde juulal futuro ɓe tacci e subaka yaɓe nayi lawol fatto mbotto musidɗo men haali abouba jayde weltare tv fedde heblo sukaɓe afrique nanayi lawol faade mbot kono ɗo saaha ene gasa kamɓe kaltaw ɓe jettima saabu wiwirde fonno wonde koye 10 heures kono eɗen gandi ma waw yaade hayde 11 heures walla midi ceerno ahmadou tidiane alpha mamma siley kañum nanayi lawol faade toon e dendagal khalifaɓe sernaɓe yimɓe kala e bandiraɓe kala nane piɓi ande dusdemo ha e galle makko ɗo jogori ñibde ha yewmo yubasun ɗum noon musidɓe tedduɓe enen foof fandare men ko yo allah yurmomo yaafoma kanko e dendagal maɓe julɓe kala nde tawno enen foof ken yahoɓe no yarini kono o felliɗo fiyande makko mawde wande fayida nde o yejjittaki abadan nde hettiyankoɓe jayde weltare tv e jayde weltare tv yejjitta abadan ɗum noon onon foof en mbiyama yo allah windan men baraji nde tawno kala duwiɗo duwani ko hoore mum kono kadi kala duwaniɗo hoore mum tan duwni hakkude mum makko ne yona taw arani e privé ji hankadi ne yona on jarama yo allah yommoɗon moƴƴere gartaten koye tarihaji men annabaaɓe ceerno khalid abdoullahi sy hande aɗa tawe galle sosoɓe machallah koɓe yontaɓe waɗɓe fayida sosoɓe ko yimɓe timmuɓe sosoɓe ko yimɓe moƴƴuɓe sosoɓe ko welɓe ƴiƴam ene saɗi ɗo jiyata wiyande coso haɓama ɗo coso haɓama ne saɗi coso nde tawno kañum ko yano tan e jaleɗe e fijirde nde tawno ne weeli sanne ceerno khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe gan saga garten e namde men e jokkande men Youssouf assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno khalidou ifra karfa so waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi sar mi salminima mi salmima kadi galle maɗa mi salmini ɓesgu ma foof alhamdulillahi rabbil alamina en jetti allah no feewi
en jetti Allah no feewi. E oɗo saha hande eɗen tawe to elbef ko jamma hanki jettiɗen ɗo henna ko adi futuro seeɗa. Eɗen tawe hande galle Ifra Karfa So mo ganduɗa hay mo yiyani mo nanimo e dande meɗen ko en jahrigeɓe moƴƴuɓe o jeeya koye musidɓe kadi hande o joftodiraɓe o jeeya. En kewi haalde haala makko noon ko tedduɗo bawɗo teddinde, kanko e sohnajo makko sohna Hawwa Seydi Sow. galle sosoɓe ɗiɗo noon no mbinoɗa hanki ni tan kono ceerno Abdoullahi ɓe jaɓɓima en, ɓe bismima en, ɓe teddini en. ɓe garɗen hanki en tawi galle o ne heewi yimɓe, ɓe jaɓɓima en jaɓɓugal payodingal ceerno, ɓe teddini en kadi teddugal payodingal. ɗum noon hade men yewtude mi tottuma ceerno Ifra Karfa So o salminma, o salmina dental ngal on saha jokken golle inchallahu taala. ceerno Ifra bisimilla. assalamu aleykum weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. mi salmini mi juurima, mi salmini ceerno Khalidou Abdullahi Sy, mi salmini ceerno Abdullahi Saar, mi salmini dendagal heɗotoɓe on. hande ko weltare mawde eyyi hono ceerno Khalidou ariɗo e Elbof, ariɗo e galle he kadi min bismomo no fewi, kadi wonani min weltare mawde min e famille am, min e mawnam Seyni Karfa e joom suudam Hawwa So e joom suudu mawnam hono Aysa Soumare e sehilaɓe amen bandiraɓe amen foof. o tawi min ɗo min wonani min weltare no fewi. ɗum noon kadi an Abdoulaye Saar min calminima, min beltanimama, min ɓooyi heɗadema, min ɓooyi heɗadema no fewi. kala ko mbatta ina weela min, kadi surtout kadi no mbadduɗa e musidɗo o, eyyi ko wonani min weltare mawde eyyi ɗum noon min calmini foof, min juurima foof, kala kettotoɗo min calmini ɗum. Seydi Sow jarama. ceerno Abdoullahi ko Ifra Karfa So haaldanno e moɗon jatigi meɗen ɗo e Elbef. eno mbiɗen ni ɓe gari ɗo henna kanko e mawniraɗo Seyni Karfa So e cuddiɗo mum Aysa Soumare e woɓɓe bandiraɓe woɓɓe ceerno Ly en e Amadou Diallo en e kamɓe foof ɓe gari ɗo henna e ceerno Diagana en eyyi Mamadi Gueye kamɓe foof ɓe gari Mamadou Idi Gueye ɓe gari ɗo henna ɓe calmini en. o woni président fondation Nourul Huda ɗo henna ɓe calmini en, ɓe bismima en, ɓe teddini en. galle o hanki heewi yimɓe nde ɓe kotata taw jenggi. ɗum noon Seydi Sarr ko weltinirdema tan en jaɓɓama en teddinama. mbaɗa andi kadi ɗum ne welma sa nani ɗum. elbefta foof en beltiniri ɗum hande e ndeɗo yewtere, en beltiniriɓe e ndeɗo yewtere Seydi Sarr. kamɓe fof ɓe bismama e oɗo saha hande en batti koye men ko enen goni jaatigueɓe, kamɓe goni hoɓɓe arɓe, kamɓe fof en mbiɓe bisimilla mabɓe. ɗum noon Seydi Sarr jawden e yewtere men gasnen guila galle o hewde yimɓe eɗen gandi ngoɗo wuuro noon ko way koɓe yimɓe moƴƴuɓe haaraysireɓe yiɗɓe koɗo no fewi. hanki mbayniɗen ko galle ceerno Ahmadou Diako moƴƴuma Allah moƴƴini kañumne tedduɗo baɗono ceerno Ifra Karfa So ni. kanko ne goram o duusi en ha guɗɗoyɗen alhamdulillah. kanko ne rutti galle e sabbade en. so yidde makko wonno ko yaadude e men, kono noon ene gantini seeɗa mo jogui haajuji kisɗi ɗi ganduɗa kadi goppotako. kono noon en calmini kadi sohna Haw Konté, kanko e joom galle makko denɗi meɗen ñamowo ñebbe hono ceerno Gaynde Diago. en calmini bandiraɓe toon foof e Allah e sohna Banel, kamɓe fof en calminiɓe.
en calmini dendagal bandiraɓe to goni e aduna he, kono en calmini Soringo naaɓe wuro teddugo Malago ngo, kono en calmini Senjenaɓe wuro teddugo kadi Malago ngo. en calmini bani men debbo Aissata Abdullahi Sy ha to Strasbourg, kanko e joom galle makko Abdoulahi Diop. en jejjitaɓe kamɓene koye men ɓe jeeya ko yimɓe tedduɓe ɓe Allah teddini. en calmini bandiraɓe foof ɗo goni Sar Abdullahi Sar, ɗum noon konngol arti e ma ha gasna on saaha jokken golle. ɗum noon Seydi Sar, konngol arti e maɗa inchallahu taala. hande o eɗen gandita tan eɗen tawe ɗo e galle IFRA Karfas o, moƴƴo Allah moƴƴini tedduɗo kañum e joom suudu mum wawɓe teddinde. ɗum noon Seydi Sar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, aɗa andi woni yidde koɗo mum, so koɗo ma ari kañum wontata joom galle, an joom galle o gonta koɗo. ko ɗum woni koɓe dokkuma ɗon ko ɗum jeeyi sababu hande ko an woni joom galle, kamɓe goni hoɓɓe, ko an woni bismotoɗo o. ɗum noon ceerno Khalidou, min mbima bisimilla maɗa ɗon ɗo El Beuf ɗo, ɗon ɗo galle ceerno IFRA Karfas o, kañum e mawnum Seyni Karfas o e suddiɓe mabɓe e dendagal bandiraɓe taweteɓe ɗon ɗo El Beuf kala. no mbiɗani hande annabi Yousuf o ɗo nartani bundi annabi Yousuf o, en teddiniri ɗum El Beuf naɓe kala. mboɗa andi koɓe yontaɓe, koɓe yiɗɓe pulagu, koɓe yiɗɓe diine o, koɓe yiɗɓe kadi koye mabɓe. ɗum ɗo henna kadi en findina e wonko jangguinta ha heewi ceerno Khalidou. kadi ceerno Ahmadou ɗo gummiɗa to, en beltanimama no fewi gam jaɓɓugal makko e duusa makko kala. kono kadi ceerno Khalidou ganda aɗa suusirede noon, aɗa suusirede de, paaɗa ko Évro to galle Gaynde Diako. neɗɗo wiye Gaynde Diako, gaynde ko fotino gaynde, ñande foof ɗum ko ñamawo ñebbe. teni paaɗa kadi ko galle mum, tawi hen ñande foof ko ñamawo ñebbe. teni kadi wiya ko gaynde fotata ko mbaroji. Seydi Diako, Gaynde Diako, min calminima. min calmini joom suur maɗa Hawo Konté, kala gorko dariɗo cembolinɗo, debbo dariɗo cembolin caggal mum. en calmini dendagal bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde windere nde. en calmini bamum almuɓe nonne kadi woni musidɗo men Abdoulaye Tamboura ha toon to États-Unis de Amérique, kam mbiyami bamum almuɓe, coodowo fabion ngaji, sooda gueɗe kewɗe, darabuji leecce foof gam wallidde baydaji. wona hunde wemde kañum ko baydaji tan yiyata yo balle. kono nonne kadi sohna Rama Gueye, bani men debbo ha toon to Italie, no wonde mawni men tedduɗo sohna Hajiratou Sar, e musidɗo men ceerno Mamadou Ibrahima Sow to leydi Espagne, sohna Hajiratou Sar to leydi France, bani men debbo tedduɗo. kamɓe pop ɓe jiyata tan ko yo almuɓe balle, kadi aɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe sanne no fewi ceerno Khalid. ceerno Khalid Abdoulahi Sy, gonɗen koye annabi Yousuf e galle mumen, ko ɗon darnuɗen ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Seydi Sar, mi salminima lawol gongol, mi weltanimama no fewi. no mbiɗen nane ni tan, hande o ko galle musidɗo men guiɗo men jaatigui men IFRA Karfas o, ko galle makko taweteɗen kanko e satiɓe makko e cuddiɗo makko Hawa Seydi Sow. en calmini dendagal tawaɗo ɗo e El Beuf e oɗo ñalawma hande. Seydi Sar, garten e hakkude annabi Yousuf e galle mum en. kanko annabi Yaqub, sahande o dañi annabi Yousuf nde holto wonno. annabi Yousuf nde jibina, haade makko jibinede Yaquba ko e tampere tan hoɗi, gaynaka tan, nguleyki tan, tampere tan, yaajede ala ko faaɗede tan. kono kaw makko noon ko galo. kono kanko Yaquba, haade Yousuf jibinede nde o ƴetta, haade makko jibinede taw o dañi dammiri ene wayno leydi ne heewi sanne, ne yetti nokku keewal. kono ko adi ko e tampere tan o wonno. e on ɗon saaha kanko annabi Yaquba ko ɗanninoɗo banggue Cham, o alano to galle kaw makko ɗo, ko Filastin kamɓe ɓe gonno. kono noon annabi Yaquba ko yano banggue Cham, to yano banggue Cham to, ko toon omo woni toon tan ha Jibrilu alayhi salamu jippi e makko to yano Cham to. Jibrilu alayhi salamu wi Yaqub, andude Allah subhanahu wa ta'ala o tottima ɓiɗɗo o kadi ko ɓiɗɗo mo ganduɗa hay goto meeɗani tottede hono makko e yimɓe. annabi Yaqub wonno ko toon koko ɗannino,
o ɗacci galle makko to galle kaw makko to wuro kaw makko to leydi kaw makko eno mo ɗanni ɗanngal ngal noon ni woɗɗi seeɗa ko leydi e leydi o wi ɓiɗɗo o noon a rokkama mo hay goto meeɗa rokkede ɓiɗɗo baɗo noon Allah tottimo feccere e jondam Allah no rokkimo jondam oɗo ɓiɗɗo mo Allah arjoguinma Jibrilu tilli e Yaquba haalni Yaquba kaɗo haala e ɗanngal mum to yano e on ɗon saaha Yaquba wone heñade beele hoota wawa yiyoyde on guite fawa e mum guite mum wawa yiyoyde on ɓiɗɗo fawa e mum guite mum nden noon o arti o yawnima o arti e ɗanngal makko o daari oɗo annabi Yusuf kanko Yaquba omo arta omo heño o yetti gila damal galle o weddi bagasuji makko o yawni e yidde yiide ngel ɗo cukalel ngel Allah arjoguinimo ngel Jibrilu tawimo ha to leydi Sham haalanimo ɗum Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou ɓiɗɗo ne weeli ndeysan skey aduna weeli hen tan ko ni aduna weeli hen tan ko ɓiɗɗo e galle ma galleji ma suddiɓe ɓiɓɓe ma ɗum ne weeli ceerno Khalidou ɗannungal ɓooyi ɗannungal ko guila e baba Adama ɗum ɓooyi wona hande fuɗɗi yiliyade ko dañi ɗum ɓooyi ceerno Khalidou annabi Yaquba arti tawi annabi Yusuf ko cukalel tukkocel o laari ngel yidde mawde naate makko ceerno Khalidou bisimilla maɗa Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama lawol gongol kanko annabi Yaquba o arti o daari Yusuf ene woni cukalel tokosel tigguyel o daari ɗum tan guite makko ñiiɓe e mum o haastata darde annabi Yusuf kanko annabi Yaquba weltare nangimo e ngel ɗo cukalel ngel Allah sakkimo ma mbiya ko nden tan o meeɗi jibinde ete kadi ko adi nden omo jogui sagataɓe 10 wondude e ɓiɗɗo debbo goto kanko annabi Yaquba ko adi jibinede annabi Yusuf annabi Yaquba ne jogui ɓiɓɓe sagataɓe 10 batti aynoyde sibi sa yi o ɗannima ko kamɓe batti aynoyde dammiri makko tawɓe mawni sagataɓe 10 e ɓiɗɗo debbo goto ko adi jibinede annabi Yusuf kanko annabi Yaquba omo jogui ɓeeɗo wadde noon o jibini annabi Yusuf o arti o daari ɗum o ronki ittude guite makko e annabi Yusuf kanko annabi Yaquba weltare mawni e makko o hirsi ujunere dammowol kanko annabi Yaquba o hirsi ujunere dammowol sibi ɓattorade ɗum Allah subhanahu wa ta'ala sababu nde oɗo ngel ɗo ɓinguel ngel Allah rokkimo o yettira ɗiɗo dammire o hirsade sibi yettude Allah e weltanade Allah o hirsi ujunere dammowol kanko annabi Yaquba o serdi ɗum o fecci ɗum e wasɓe wuro ngo o fecci ɗum e miskineɓe wuro ngo wadde noon ko ni woni ko annabi Yaquba ni woni no golliri saha nde o heeɓi annabi Yusuf caggal nde weltare makko mo woni nden noon Yusuf mawni fuɗɗima dañde duuɓi seeɗa wiyama ko duuɓi 6 wiyama ala ina manki duuɓi 6 seeɗa ko nden nene makko maayi kanko annabi Yusuf yummum annabi Yusuf maayi ko e ŋativere saha nde wonno e jibinde ɓiyum biyeteɗo Bunyamin taw ko on ɗon Bunyamin rewi e annabi Yusuf to banggue jibingol taw ko kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo tan kanko oɗo Rahil o dañño saha nde on garwi Bunyamin heeɓi jibinede kono kanko ko ɗon o rutti e joomi ko kanko yummen Rahil taw ko yummum annabi Yusuf alayhi salatu wassalam e on ɗon saaha ko e lawol ɓe goni aɓe geggi ha laaɓi to kawiraɗo to eɓe paati to leydi Sham to wuro bammakko kanko annabi Yaquba taw koto wiyete Kana'an Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Abdullahi Sy machallah machallah est ce que ceerno Khalidou
ɗo ɗo jaheten jafuɗo no feewi saboda heeɗo gueɗe jurminiɗe walla ɓernde manki weltade no feewi danam nde riɗɗata nde ronkat yaltude no feewi eɗen jaaha to juude jaaɓi eɗen calmina Oumar Sarr e dendagal yaadi mum kala ko noonne kadi e fedde Amadou Sarr yiɗɓe Amadou Sarr kala e darde mabɓe e fayidagal mabɓe e jewte mabɓe e kettogol mabɓe kadi buuɗal yurmede ceerno Khalidou aɗa andi ɓe no feewi no feewi no feewi no feewi en calminiɓe no feewi kadi en teddiniriɓe nde ɗo henna yewtere ceerno Khalidou ɗoɓe gonno e laawol aɓe koota ko heftiɓe ɗon ceerno Khalidou yeehi ha ala ko heddi ngati eyyi seydi Sar mi salminima laawol gongol mi weltanimama no feewi e lamdal ma kadi garɗugal alhamdulillahi rabbil alamina ayi ɗo ɓe goni e laawol eɓe koota ɗo to yummum annabi Yusuf balɗe mum banggue jibingol koko yonti ko seeɗa heddi omo waɗɗina nde tawi yeehi ha ala ko heddi ngativere heeɓimo ɗum waɗi hankkadi ɓe jippi ɗon ɓe toppiti jibingol makko ha o gasna jibinde ɓe jewta e nder jibingol makko omo jibina gorko biyeteɗo bunyamin e annabi Yusuf jiidi yummo e baaba e on ɗon saaha ngativere nde satti seeɗa nde muusi e on ɗon saaha ko e nder hen kanko oɗo yummen Rahil yummum annabi Yusuf ko ɗon o heddi nde o heddi ɗon ko ɗon tan ɓe pewni yanade makko ɓe gubbimo ɗon e on saaha kamɓe ɓe jawti ko ɗum waɗi sababu ma en jettoyo ɗo Yusuf yaltina e nduɗo woyndu o yeeya nde ɓe jahata ɓe nawmo Misra ɓe birtima yanade nde omo waɗɗino e mbabba ko ɗon tan o ɓoɗi o saami o mandi yanade nene makko woni ɗo o woni e juurade yummo o kisaɓe jiiloma ko ɗon ɓe tawimo piinoɗomo hello o ko ɗum waɗi sababu fiimo ngoɗo hello kono ma en jettoyo toon en cuwa taw yettade ɗon wadde ganden ko ɗon nene makko wirna e on saaha kamɓe ɓe ɓenni kanko woni cuhoyel tokosel duuɓi 6 walla ko manki ɗum seeɗa kanko annabi Yusuf alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala fecci jondam o waɗi ɗum gueɗe 10 o itti hen gueɗal gotal o totti dendagal windere nde o itti jondam gueɗe 9 keddiɗe ɗe o totti ɗum annabi Yusuf goto wadde Yusuf Allah tottimo jondam ɗam ganduɗa so wona nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hay goto heɓani dam jondam Yusuf ko joɗɗo sa yimo a hawetemo ko ɗum waɗi sababu rewɓe ɓe tañoƴo ɓe juuɗe mumen ɓe mbi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim oɗo wona neɗɗo oɗo wonani so wona ko malayika tedduɗo gummiɗo to Allah subhanahu wa ta'ala o wona neɗɗo ɗum wona neɗɗo ɗum waɗi sababu ɓe taƴi juuɗe mabɓe ko jonɗam ɗam fakiti wadde noon Allah subhanahu wa ta'ala rokkimo jondam so wona nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko faɗɗi dendagal windere nde Yusuf noon ene yiyo kono nelaɗo yiyota ko nelaɗo jondam ɗam ɓurtu ha annore nde jaggi neɗɗo wawa yiidemo sa yimo tan ko annore nde ɓolere jiyata eyyi kono Yusuf noon ene yiyo kono caggal nelaɗo Allah hono Yusuf yodde ala kanko faɗɗi foof seydi Sar konngol arti e ma e on sa an jokken golle machallah nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kañum jalbu ha ɓuuri nangue Yusuf yonna ha faɗɗe yimɓe e jinneji ceerno Khalidou kala ko woodi won sababu godal mum kala ko waɗi wonko sababu baɗal mum ceerno Khalidou seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma ayi ene moƴƴi ande kala ko kewi holko woni sababu ɗum kewi kala ko woodi wonko woni sababu godal mum ayi Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala ene heblanimo moƴƴere gila adan kono kadi ene waɗi sababu yeeji gonoji
sodande ha neɗɗo o wawa yettoyade e ɗin ɗon moƴƴereji ɗi Allah heblani ɗum. Yusuf wiyama sababu weddoyedemo walla yeeyedemo nde hawni Allah ko mbaɗɗa foof so moƴƴere o yoɓete, ko mbaɗɗa foof so wona moƴƴere ko joɓoyowoma, heddi ko holnde o yoɓanma walla holno yoɓirtoma kono ko joɓowo. Yusuf meeɗi ƴettude darorgal o dartidi e ñalawma goto. Nde o dartidi e ngal darorgal walla dartinorgal, nde o yi hoore makko e ngal dartinorgal tan o hawa hoore makko to banggue jondam. Kanko Yusuf o hawa hoore makko to banggue jondam, o wi e nder ɓernde makko o yaltinani boowal ko miijo tan. O wi sinno fof komi neɗɗo jeyanoɗo, komi neɗɗo laamaɗo, komi neɗɗo jeeyaɗo, won jeyɗomi to banggue kalifagal, won kalfuɗomi, hay goto hattantano soddemi. Ko e ɓernde makko o miiji ɗum ɗo, ɓernde makko ko hen o haali ɗum ɗo. O wi sinno fof min komi kalfanoɗo, komi jeyanoɗo, komi jeeyetenoɗo, hay goto hattanta soddemi, sibi mi seranno ha neɗɗo wawa soddemi, sibi jondamam ɗam. Ayi, o miiji ɗum ko e ɓernde makko. ɗum ɗo o miiji ɗum tan ko e ɓernde makko, kanko sayyidina Yusuf alayhi salam. E on ɗon saaha Allah wurti e makko, mawni ko en ɓe o jiidi baaba ɓe. Ay, ɓe jeeyimo taw ko jar ɓurɗo jasde, jar ɓurɗo jasde, jar ustiɗo mo ganduɗa ene woɗɗodiri e ko fonno soodede. Wiyama ko buuɗi 17, wiyama ala ko seeɗa tan heewan, darahima maaduda. Wadde noon a yi ko haalno ko Allah yoɓimo ngel ɗo gueɗel, ko ɗum ɗo woni sababu mawniraɓe ɓe yeeydemo. Jeygu ngu wona lefte ɗe noon, wona weddede e woyndu, ala ko jeygu ngu tan. Omo wawno weddede e woyndu taw o yeeyaka, goɗɗum ne wawno heftademo taw jeygu arani hen, kono yeeyedemo nde tan holko woni sababu, ko ɗum ɗo woni sababu. Kala hen gueɗel gotel foof noon ene jogui sababu, holko woni sababu ngel wooti, kono yeeyedemo nde tan e heerorade ko sababu nde o dartidi hoore makko, o yino way yodde, o wi sinno ko kalfanoɗo, ko jeyanoɗo, ko jeeyatanoɗo, hay goto hattanta soddemo sibi jondam makko, o seranno ha ala ko bawɗo soddemo. Ko ɗum addanimo yeeyede taw ko piri jastuɗo. Allah mana waɗiri ndani ɗum noon. Kala kaɗa haala kaɗa miijo, andu ko miijorɗa, andu ko mbatta, andu ko kalta, sibi ko e nder hen an aduna ma fawi, sa faami sa famani. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa an jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, machallah, ɗo ne nanni no feewi. Ay hoddiroji Allah ndewna koye men, kono ɗi peeñata koye baɗe men. Hoddiroji Allah ndewna koye men, kono ɗi peeñata koye baɗe men, koye baɗe men e batte men e battine men e ko mbaɗɗen. ɗum waɗi noon neɗɗo fewjat Allah hoddirat. A haalat walla ñawana hoorema hunde, walla miijonoɗa hoorema hunde, walla mbaɗana hoorema hunde, ɗum artoya e maɗa. Neɗɗo yo miijono hoorema ko moƴƴi, anda ko waɗata. ceerno Khalid mbiɗa ni, ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ɗo ɗo taweteɗa e nder galle ceerno Ifra Karfa Sow. mbaɗandi hande ñebbe pundim ruka ɗon hande o debbo ko cosoho, gorko ko cosoho. ɗum noon ceerno Khalidou, ko ni woni annabi Yusuf. joni natteni annabi Yusuf, holi yo annabi Yusuf kadi ceerno Khalidou? Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Saar, mi salminima lawol gongol. Ko oɗo woni annabi Yusuf. Annabi Yusuf hankadi en puɗɗima haaldemo ɗo ha gasa, hankadi ko haala makko tan, haala gotka yantat hen tan, kono foof ko kanko jeeyi. Wadde ko oɗo woni sayyidina Yusuf alayhi salam. O wuuri e gurdam ko duuɓi 120. Baba makko wuuri taw ko biyeteɗo Yaquba jibinɗomo, wuuri ko duuɓi 150 e jeeɗiɗi. Mamma ko jibinɗo baba makko
biyeteɗo ishaqa wuri ko duuɓi temedere e duuɓi capanɗe jeetati. mamma ko biyeteɗo ibrahima mo ganduɗa enen pop ko e diine mum meedini ɗen hay nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam koye diine on meedini millata ibrahima hanifa wama kana min al mushrikin. on ne kadi wuri ko duuɓi temedere e nogas, wadde kanko o nandi koye mam makko. eyyi won wiɓe ni, won konngol wi ala mam makko ibrahima wuuri ko duuɓi temedere e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi. won konngol ɓurgol sellude ko ni wi. wadde ko ɓeeɗo goni jaatiko en, ɓeeɗo goni bammakko en, gurdamejo mabɓe ko ni mbayi. mammakko en ha e bammakko en kamɓe fof ɓuurimo gurdam juɗɗam seeɗa. kono noon ko o woni annabi yusuf nde o dañi duuɓi 12 ko ɗo allah hollimo koyɗol ngol o hoyɗingol, koyɗol gaddugol caɗele, gaddugol ceerigu makko e baaba makko, gaddugol sunnoji ɗi o dañi e aduna. kono noon gaddugol ngol ganduɗa addi jaam, addi moƴƴere, addi teddugal, addi laamu, addi ngol ɗo koyɗol. o leeli ko jamma o waldanno ko e bam makko e on ɗon saaha. ma en kaaloyi saaha nde wurde bam makko, kono ma en kaaloyi saaha nde o immi ɗon o wurdoyi e gorgol makko taw ko banum debbo bam makko. ma en kaal holko ittimo toon o arti to bam makko ga ha yetti ɗo yi koyɗol ɗo noon taw o ummitima to gorgol makko o arti to bam makko ga. kono ma en kaaloyi ɗum yeeso holko nawnomo toon, holko artirimo, ma en kaal ɗum so Allah jaaɓi. o lelima jamma o ko jamma aljuma seydi sar, jamma o hawri ko e jamma leylatul qadri. e on saaha kanko annabi yusuf omo yaara e duuɓi 12. won konngol wi ko duuɓi 17, kono ko 12 ɓuuri sellude, ko ɗum defte kewɗe ɓuuri habrude. o leeli jamma kanko annabi yusuf o hoyɗi, o yi e nder ngol koyɗol koode 11, o yi naage, o yi lewru ina cujjanamo. o yi koode 11, o yi naange, o yi lewru ina cujjanamo. koode ɗe kanje fof eɗen gandi inɗa majje no ɓe mbiyete, kono noon wona ɗum woni ko jeheten. o yi koode 11, o yi lewru, o yi naange ina cujjanamo. o yi ngol ɗo koydol o fini o haalni bam makko. seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno haali abdoullahi sy machallah o woni yusuf annabi yusuf machallah eskey annabi yusuf no mbiɗani ko noon de koyɗol ngol addi caɗele, addi foof addi kadi jaam, kono caɗele kewe maggol noon. ceerno haalidou annabi yusuf no mbiɗani yi koyɗol, o yi koode, o yi naange, o yi lewru ne cujjanamo, omona jogori habrude ɗum bam makko. a sifima ɗo henna wonde ɗen koode wona ɗen jeheten, kono hayso andama ne moƴƴi ɓeydanamen e koyɗol he seeɗa inchallah. eyyi sar mi salminima lawol gongol. kanko annabi yusuf o yi koyɗol ngol, o yi koode 11 ene cujjanamo, ene wondi e naange e lewru. o fini o haalni bam makko ɗon e jamma he. o fini tan o giddi o jooɗi, bam makko wi ɓinguelam ko woni, o deƴƴi. bam makko wi ɓinguelam ko woni ko gonduɗa, o deƴƴi. bam makko wi haalnam ko heɓma ko jiiɗa. o wi ra'aytu 11 kawkaban walchamsa walqamar ra'aytuhum li sajidin. mi yi koode 11 e naange e lewru, mi yiiɗi eɗi cujjanami. babiraɗo o heɓɓiti wimo aha koy ngol ɗo koyɗol la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kayda, nde wonde inna shaytana lil insan aduwwum mubin. aha ngol ɗo koyɗol de woto haalan ɗum musidɓe maɓe, woto haalan ɗum mawniraɓe maɓe, woto haalan ɗum enɗam maɗam. sa haalniɓe ɓe pewjante feere,
ete kadi cheyɗane wona jiɗɗo neɗɗo ay neɗɗo cheyɗane ko gañƴo ɗum feññinani ɗum gañgu cheyɗane ko jiiɗa ko wonande neɗɗo koko añi neɗɗo o kadi feññini gañgu wonande neɗɗo o wiyama noon de o yi koyɗol ngol kanko annabi Yusuf ñande o yi koyɗol ngol e ñande o hawritoyi e bab makko nde tuggi ñalawma o yi koyɗol o on ɗon jamma ha ñande o jogori majjude ha o hawritoyi e bab makko ko duuɓi 4 ari hen aqwalum kathir kono noon ko ngol ɗo konngol ɓuri jiccude duuɓi 4 lombi ñande o yi koyɗol ngol ha o majjodiri e mabɓe ha o yitodiri e mabɓe ko duuɓi 4 ɗum ɓuri jiccude ba makko noon wimo aha woto haalan mawniraɓe maɓe ngol ɗo koyɗol kala nde kalanɗaɓe ngol ɗo koyɗol eɓe gandi ko firata te so ɓe gandi ko firata moƴƴata e ma sibi ɓe pewjante kala koɓe mbawi fewjandema ɓe pewjantama ko moƴƴi ɓe pewjantama ko ene nafma ɓe pewjantama ko ina weltinma saabi eɓe gandi ko koyɗol ngol firata hay goto yiiɗa halfede hay goto yiiɗa laamede hay goto yiiɗa hettede dow ɗum ko hunde ɓoyde ko lasli wadde woto haalamɓe ngol ɗo koyɗol Yusuf wi eyyi haalantaɓe ɗum noon ko ɗo tan konngol arti e ma Seydi Saar e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ene jeeya hisde hande o gila hanki o jogade sirlu mum neɗɗo so ronki jogade sirlu mum o wawa hisde neɗɗo yo jogo sirlu mum nde tawno hande o yimɓe so gandi to paaɗa a hayti yettade soɓe gandi ko jogori arde e ma hayti yettade ko jogori arde e ma ko so moƴƴere a hayti yettadema to paaɗa to kadi soɓe gandi a hayti yettoyade gandirta ɗum tan hande so an sa feltiwi hande aɗa waɗa hunde e nder galle ma sa disnima tan a dañi probléme waɗirni no wattirni taw goto wallatama goto fof addata ko yiyande mum tene wallatama te moni fof yiyande mum ala hen fof feewi ala hen fof yiyande fewde ɗum noon hande moƴƴi neɗɗo kala kaɗa waɗa rewnu lawol tan mbaɗa jaaha bolol maɗa ceerno Khalidou koni baba o wimo woto haal koyɗol ma e yeeso musidɓe ma woto ɓe pewjandema holno wadde ngol koyɗol ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama e namdal ma no feewi eyyi ko ni baba o wimo kanko annabi Yusuf la taqsus ru'yaka ala ikhwatik woto habru koyɗol ma ngol mawniraɓe maɓe kono noon addani annabi Yaquba wiide Yusuf woto haalan mawniraɓe mum koyɗol ngol ɗo ko famdemo koyɗol ngol holko firti kanko annabi Yaquba e kadi omo andi ɓiɓɓe makko mawɓeɓe foof kala e mabɓe nanɗo ngol ɗo koyɗol ina andi holko koyɗol ngol firtata eɓe gandi ngol ɗo koyɗol kala e mabɓe nanɗo ngol ina andi Yusuf Allah koko suɓi ɗum wonande koko sumni ɗum wonande nelal Allah suɓorima Yusuf e nder mawniraɓe ɓe to banggue nelal mawniraɓe ɓe ko annabaaɓe kono jogorani wonde nulaɓe joni noon Allah ina heblan Yusuf nelal eɗen gandi Yusuf ko nelaɗo Misra nde o natta ɗon hay goto wonani ɗon julɗo kono leydi ndi fof ko kanko wattiɓe julɓe ma en kaaloy ɗum so Allah jaaɓi eɓe gandat Yusuf Allah koko heɓori wadde ɗum nelaɗo Yusuf koko daɗata mawniraɓe mum to banggue Allah e to fofof on saaha ɓe kula e makko ɓe kaasi doomo ina jagge e kaɗo haala kala neɗɗo jiiɗo moƴƴere to banggue koyɗol woto habru ɗum so wona guiɗo makko neɗɗo mo wona haaside makko so haalni mo wona haaside makko koyɗol ngol so tawi ko moƴƴere wonno ene wawi haytude habarama koyɗol moƴƴol ko ɗum diwri kala nde ɗum haala diwri ndi samat e leydi kono noon luuti ko wonno koyɗol ngol yiɗaka no feewi ɗum kam hay goto woto jangtu ɗum ari e hadis nalaɗo sallllahu alayhi wa sallam so goto e mon yi kala ko yiɗi e koyɗol woto yewtan ɗum so wona mo andi ko guiɗo makko so tawi noon neɗɗo yi ko yiɗa e nder koyɗol kulɓinigol
so fini to jooɗiɗo tan hade makko ummade o ummima e lelde he o jooɗima yo tuutu bange makko nano o waɗa pu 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 o moolo Allah o wiya a'udhu billahi min alcheytani irrajimi wa sharriha o wiya ndani so tawi o wi ndani koyɗol ngol tampintamo hankadi hay sinno ni ko koyɗol kulɓiningol ngol hayti tampindemo wadde noon ɗum ɗo ko hadis mo ganduɗa ko nelaɗo sallllahu alih w sallam habri ɗum sikki ala hen ko noon tigui la shakka annahu kadalik wadde noon tinnoɗen jaggen ɗum gollen ɗum ganden ko hunde nafoore eɓe gandi koyɗol ngol holko firti Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou a jarama. neɗɗo so yi e koyɗol mum ko welani ɗum yo tutte banggue mum moolo Allah ko noonne kadi koyɗol ko diwri mawdi koyɗol kadi ko hunde mawde koyɗol kadi ko hunde gonga laatinde kono hande hande eɗen jogui seenuji e nder leydi Sénégal neɗɗo hoyɗa wooda ceernaji jaltuɗo e télé o yimɓe ne nodda ɗum ne kaala koyɗi men yimɓe kala ne keeɗi omo firan ɗumen eɗen gandi ɗum hande ko hunde hulɓinide waɗa neɗɗo fini wi min de hanke mboɗo hoyɗi koyɗol ko hunde mawde koyɗol ko hunde moftetede ceerno sirlu kadi ko hunde moftetede surtout sirlu woni yimɓe ɗe goodi so tawi kala ko jiɗɗa wadde yimɓe gandi tan a boorama hay tilatade ɗum noon neɗɗo ko kañum woni ñawdorgal hoore muɗum. ceerno Abdullahi Sy mawni ko en ɓene ko annabaaɓe kono keɓani nelal teɗa ɓe gandi koyɗol ngol ko firata so ɓe nani aɓe gandi koyɗol ngol ko firtata konngol firtata ceerno Khalidou. eyyi Seydi Saar mi weltanimama no fewi kadi e namdal ma gongal mbiɗa joni noon aɓe gandi koyɗol ngol ko firtata koyɗol ngol holko firtata tigui rigui eyyi to banggue hikma koyɗol ngol e fira maggol nangue gue ene jogui ko firti lewru ndu ene jogui ko firti koode ɗe ene jogui ko firti so tawi ko lewru ndu eɗen gandi lewru kam ko gorko eɗen gandi nangue ko debbo lewru ndu woni baaba makko annabaaɓe ko kamɓe goni lebbi nde wonno lewru ene fewna neɗɗo immorade e niɓɓere so niɓɓiɗi so lewru ɗelñi tan niɓɓere yahat mbawa yiide ko jahata ko noon annabaaɓe pewnirte yimɓe e niɓɓereji majjere e niɓɓereji kefaragal wadde noon lewru ndu woni baaba o so tawi ko koode 11 ɗum ko ɓe o jiidi baaba 10 ɓe e miñi ko gorko mo jiidi yumma e baaba 11 ɓiɗɗo gorko ko ɓeɗo goni koode ɗe nde wonno koode ɗeɗo wawa yettade lewru to banggue annora baaba o woni lewru ndu kamɓe wiyama koɓe annabaaɓe tan ɓe gona nulaɓe wiyama ala kamɓe koɓe waliyaɓe ni ɓe gona hay annabaaɓe kamɓe heddiɓe ɓe gaga Yusuf kono noon nangue gue ko nene makko gotel e konngudi windani gongol wiyala wona nene makko ko gorgol makko hen nene makko hen nde wonde on saaha taw nene makko jibinɗomo biyeteɗo Rahil o sankima heddi ko nene makko gorgol makko biyeteɗo Layya on noon woniri nene makko ko kañum e nene makko jiidi yumma e baaba woniri gorgol makko ko bam makko jibinɗomo resi ɗum wadde banggueji ɗiɗi fof ne sella wiyama nangue gue ko oɗo Seydi Saar mboɗa andi yewtere nde ɗo koɗode haɗata so hawre e welede Allah ha Allah hokka hen hawrude janggo Seydi Saar e on ɗon saaha jokken yewtere meɗen hande eɗen tawe ɗo e galle musidɗo men guiɗo men mo ganduɗa ko jatigui men moƴƴo tedduɗo teddinowo biyeteɗo Ifra Karfaso alhamdulillahi rabbil alamina koye galle makko gonɗen Seydi Saar omo salmina on omo juuro on kanko e cuddiɗo makko Hawwa Sow e galle mabɓe foof e bandiraɓe kala ne calmina on oɗon jarlo oɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Khalidou Abdullahi Sy mo ganduɗa hande o ene tawe ɗo wiyete Elbeuf taw ko e Normandie e leydi France taw ko galle men galle musidɗo men jatigui men Ifra Karfaso mo nananɗo ɗon ñande kala eɗen kaala e nder jewte meɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسلم ثم سلم على النبي أنوني يفنو بالله الله تجيتغو أبرني داها musidɓe tedduɓe eɗen ñaagui yafuya no feewi banggue machine mawɗo karalo dokkannoɗo men fartange qualité son ono moƴƴi deglannoɗo en kadi gueɗe ɗe o kala onne jogui caɗele seeɗa ɗum jeeyi sababu noon ko jeeyi toon saaha kala hunde en ɗeɓa rewde lawol en ganka rewde lawol seeɗa ko ɗum ɗon tan kono inchallah koto banggue karallagal wona to banggue amin koto banggue machine aji to inchallah ko wona ɗum ko ceerno Khal Abdullahi Sy a wiyama ha joni bisimilla maɗa ɗon ɗo el beuf ɗo galle ceerno Ifra Karfaso kamɓe joom suudu mum e Seyni Karfaso kamɓe joom suudu mum e dendagal el beuf naɓe kala jiɗɗo noon jokkodirde ceerno Khal Abdullahi Sy gonɗo e lappol muɗum so tawi koto leydi France gonɗa mbatta ko 07 53 35 88 81 walla mbaɗa 06 61 79 70 44 mbawa jokkodirde makko ene gasa noon ɗo e aljuma maw won ɗon caggal aljuma noon maw yaat toon to Évro to galle Gayda Diako woni Gaynde Diako jafoɗon maw yaat toon to galle Gayde Diako Gaynde Diako jafoɗon kami joom suudu mum Hawa Konté inchallah humpata moon so tawi o yettoyima toon sikki ala en calmini bandiraɓe foof en juurima ɗumen eɗen kestitina kadi ruttude duwaw dendagal bandiraɓe siftinde kadi oɗo saaha joni woni 10 heures hunde enen ɗamini hankkadi ni musidɗo men haali Abouba yettima toon to Mbot ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mama Siley kañum ɗo watta gueɗe ɗe kame mawniraɗo galle o woni mawnuma ceerno Ahmadou Ishaqa Keɓe e miñumen kala hande o ko ɗum woni ko kewi toon to Mbotto woni wirwirde nde musidɗo men jaadiɗo men correspondant men gonga e gonga woni ceerno Ahmadou Ishaqa Keɓe ɗum noon dande welde ñuñore nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumgari Diaw min calminima min calmini bani men debbo tedduɗo gonɗo toon min calmini Dumgari Diaw naɓe foof ceerno Ousmane e dow indema koɗo men tedduɗo gadanowo en taarih hono safiri ni no famorto ni ko musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo Soringo min calmini Soringo naɓe kala e dow indema ha tenti jaayi jaaɓe ɓe ko koreji men ko bandira men ko en tañiraɗo goto Penda Mali Kumbel Mali jiidima e Baba Tan o fayi hawre yenci ha fayi toon to Soringo keddiɗo no Kumbel Mali jibini baabi meɗen amin jogui koyɗe jaajƴe e nder Fouta kala momin jiidani ene gasa taw wona Foutanki noon mbawa wiide saabu to garli tohmaji wudduru tiggue kala ɗo mbawɗa yaade hen Mauritanie Sénégal e Mali foof foti amen kono ne kadi ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mon Ndulumaji mi salmini dendagal Ndulumaji naɓe kala mi juurima ɗumen ha to wudduru ɗo weela kosam jeeyaɗo galleji jimmiyaɓe legal jimmiyaɓe yontaɓe labtuɓe fulɓe ɓe toñata kaɓetake meeɗa kandirede haare ko yimɓe jaam yamo en waɗɓe fayida softuɓe tene kadi laaɓɓe deedi yotɓe no urul ayni worɓe dariɓe ley tabinɓe kine juutɗe machallah ɗum woni urul ayni ɓen ɓeɗo henno ko jimmiyaɓe yontaɓe ceerno jeen ha to Tiggere toon tawete miñiraɓe selluɓe sembolinɓe oɗo saaha tambiɓe gurdam moƴƴam timmuɗam wonande weela kosamande tawete to Nouakchott ko ɗon duwanto ɗen woni Dieynaba Sow caggal jaltugol aduna jinnaɗo mum gorko taw kadi ko joom suudu men joom suudu mawni men Abdoullahi Ba ɗum noon musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo wolodo winde nden wadde juulen
e ɓurɗon nafa en yen kodde jango